Bilen su kar falan, eski vitamin ye var. Can menara, su bak ekin. Bilen su kar falan, eski vitamin ye var. Can menara, su bak ekin. يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من خزائن رزقه في قولكم فإن الخير عندك أجمع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من خزائن رزقي في قولكم فإن الخير عندك أجمع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ما لي سوى بقري إليك وسيلة وبالافتقار إليك بقري يدفع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ما لي سوى قرعي لبابك حيلة ولئن طردت وأي باب نقرع يا من يرى ما بالضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن بقين يمنع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من بندرا نجورا وبلتنام كدين ñen doy leggal sinc mi nga di doy wañu sinc dabbe min tawlo dem bay men ibrasi e kan mo halal men ko faté wañu golle ni jari mbel ngala problème hay gor mbé kadi ni gamu kadi xobbe ngare jam kadi ni mbel kadi hay problème gotam ngala dal inshallah rabbi nam ni wankadi fi bay ibrasi salim nan fi a jura weltana bay ablay asalmi nam a jura weltana mais nanuma bangal wañu golle hol ndiari e ko adiko en fa en jetti allah en juli an sallallahu alaihi wasallam eden nyaago allah tan kalku waawi hen wadede en waawi wadirede fu yo allah sawan meden jobdi mojjere mudum en taam hikka kadal rokumen tawede alaykum warahmatullah bandiraaba salmina mo njuraa beltanam men doy legal sinj men doy rene galle bay ablay sien on calmina no feewi ko dana mbiyam ko dani koy programme gam mo tan wona ngari gay wañu sincinaabe enen jew mawdo adido bangal wañu e fof kadi en namno be kadi ni li golle en mbey mbar fof en jubbi mbar e feewi kadi ni inshallah rabbi mo halam he ngari ko pam len baye allah salmina no feewi mi salmiri modon ko adi ko en jetti allah en juli an sallallahu taala alaihi wasallam
eden nyaago Allah mbo hay hunde tehano Allah nenni meden en tawam hikku Allah ruk en tawede kadi mbo wuri he yes mudum eden nyaago Allah kalko wawi wadede henar ya Allah saw njebdi mudum mbasen kadi wemandirde baraji mudum kadi alhamdulillah rabbil alamin ko kalana den ko ran ko wana hikku ko wana mbo wuri ko kalana den ko ran kadi ha hande kaltuden hen sedon hunde de kende hunde aliyankor ko hunde ganda kadi jimbe fo den heddoran non kadi gorfo kadi en jogo hen yiraade hoore mudum e der gollal gal na yarata ni sababu ndi no dendren den en wad e do gore gorfo en yino hen hoore mum kono elle hande gorfo buri yiraade hen hoore mudum elle joni en wada saha su yimbe dendi hun su pecci en debbo wadde ayar sedde ke pecci ko kono elle gol do pecci gol gol dayiro fecci gol wurngo elle beedir han ko rokkudi yimbe be dole sababu ni kala nokku mu garda e mudum taw tak yimbe be en dari hen darnde timmunde gorfo en dardi hen kiram hoore mudum kiram wurngo e kiram kadi legal mudum gal hodi gal e dum don non wadde ko beediran e woni ko basirumi hooram tan ko nyagantumi Allah hooram ko nyagantumi julbe be enen fo tan yotaw ko Allah mbadirten e kadi kala ko badden hen so tawi tan oñim eden nyaago Allah kadi de Allah fewnata fewndiran tan meden wattan dum wattan men hoore mudum e dum don non kadi eden nyaago Allah ne kawriten hen re mbure yasmudum taw eden beedi e diini meden fo en beedi limnagal meden hay hunde ustake hen e worko rafiji meden ciudide peñji fo yo Allah sellen eden calmin wurngo e kubal no kewnde ni wiide den battinde yewtere do galla amur kesdo enen kewden haldran ko hala yimbe tato kewden halde ko hala mawbe worbe kewden halde ko hala mawbe rewbe kewden halde ko sukaabe eyi beedo tan kewden halde kadi eden kewide e der hala meden sukaabe wurngo bes ngurngo kanko yalla wore hen barke kambe fo yalla uddirbe kambe fo ya Allah rokkube ko ganduda dum do enen fewnanabde dangal gede mabbe mbedo wiyan non den kala bi fanaynaaje eden nyaaguno dum Allah kala bi fanana biiteedo odo ko bas odo ko miskin odo ala haydar hebi fanaynaaje yotaw Allah en newnan dum en wadi galle mudum en mahi terrasse mudum en darni pas zero demar galle wiya odo woni bas do wiya odo woni bi fanana bas heddibe kay yo Allah rokkudum en hatim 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 gorso wasi leño tan natare e der leñol gol e dum don non tan eden nyaago Allah yalla rokken hawri do kare mbure yasmin assalamu alaikum warahmatullahi musid modon ablay si assalamu alaikum wa alaikum assalamu alaikum baye ablay wadda jaramu fi weltnam wadden ne ko do kaade inshallah jehen ban god yewen kade ben non ngoniri e jenta rewbe jewen mawdo rido re bismillah assalamu alaikum warahmatullahi on calminam no fi won juram minen do wañu lega sinchina min do wañu lega sinchina minen nam nobi nambade wañu en tay do gal yaay men tayiraabe ngari mer umu ndjay en totam kongul en namno mo gari ni liggeyo waño holno yar kadi holno way bismillah ya umu salminam ay minen min calmini mo tagal yettude Allah no laa min yetti jibina kadi yimbe joodi be do fono calmin mon beltini mon kadi liggeyo minen nyaago Allah yalla rokku men wattude ni mburi yen njoro do jolle pilli pillindi kal ko tampa hen yo Allah jaban men erdi fo kadi min yetti jom gallo hon Abdoulaye Sy min yetti jibinaado makko gondo do minen nyaago Allah nde Allah junnata balde mojjina battan yo Allah boyni suturo Abdoulaye Sy kadi yo boy erdar gede bayni minen Abdoulaye Sy ni erdi amen erdugol pewgol kadi ko darnido amen e bangi dewal Allah hayso wana dayiro o ko darido e legal gal andindi yimbe na dawran Allah e na njul dar e na njaarar fo Abdoulaye Sy ko daridi hen minen nyaagono bo Allah sana ko dañi war ko dañi bu yak walé nyaam rasul yo Allah beydu suturo yo Allah hebbir hebbitoro mojjere yen boy tampande hono dedo gede su ne tampana dum do ne ma ya tampana balli puyde yo Allah wurtu ne da ne tampande ko feewi onon Allah yob mon mojjere nyaako Allah yalla rokko men wattu ni mbuur enen beyden ustaaki ko ya be gar yo Allah mojje men Allah beydu suturo tam min jinno yottindi mon on jaara wodde ne Allah jaaramo jaaram amates kadi ni ma o gondo e legal amen gal min jetti dum kadi min juurimu dum kanyum ne ko liggoro ko Allah wadan dum hen barke liggeyo Allah wad hen barke kala ko tampion Allah rokku mo naftaraade yo Allah yombo mojjere min nanimbe kadi jarjof wodde ne jaaram do min kadde lega sinjina min jaa wada bangod inshallah rabbi jaara merci beaucoup o maya wop bo abjo ya jangi musa وفي أرض وافي
والله إن حبه من أعظم ذخائر والله بجلال قد إن المنى بذا الهلال ظاهر وجعلنا شهر الهنا أهلا به من زاهر والله إن حبه من أعظم ذخائر والله بشرى لقد إن المنى بذا الهلال ظاهر وزارنا شهر الهنا أهلا به من زاهر أيوة يا سقيما بالذنوب من باطن وظاهر الشمس مالا للغروب أطق وباهر والله بشرى لقد إن المنى بذا الهلال الظاهر وزارنا شهر الهنا أهلا به من زاهر وإنما دنيا غرور عظيمة المرامير كم من ديار وقصور وأربع دواتر والله بشرى لقد إن المنى بذا الهلال الظاهر وزارنا شهر الهنا أهلا به من زاهر ومن له كل الهجوم ممتثل الأوامر قد كرمت له الجدور من كبير عن كبير والله بشرى لقد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
garɗo walla kala ƴeewɗo a yaw habridi nde ɗon nde kalten e wonde fof ma yippana en deri hen wadde noon inde nden en lebde joomumen eyyi ɗon gaɗa lo wadde inde nde en lebde joomumen en jetti yimɓe minen gonɗi ɗo kadi almaɓe jama sinc ceerno Issa Ba yamawo wedde hen hay so seeɗa Allah addi mana gardiɗo mana reɓe pa daraw sal omon ɗo onma haala hen no yiiri ɗum e dendagal mana liggotoɓe wande Amadou ceerno Amadou mayen ɓeeɗo ko dari mama yirine ko ɓeeɗo jogui gollal ngal nawi ɗum ha yetti ɗo poɗɗo yettade ɗanaki min komin jooɗi tan ko kamɓe jaata garɓe kabre yimɓe naggam e naggam e naggam e naggam eyyi min jetti kadi mana ha joni joom radio o min ñaago Allah yo Allah ɓeydumo min ñaago Allah yo Allah ɓeydumo sababude kanko de wonko ɓeydi ɗo o ustani ɗo de wonko ɓeydi ɗo waddenne eyyi hande kala ɗo gonɗa sa tawama sa teewi e sa teewani kala ko gollama yeeɓ ɗum a yaw habride o wadde ɗum noon wadde en jetti Allah en jettimo en ñaguima Allah yo Allah nawmo yesso yo Allah ɓeydumo Allah ustumo yo Allah ɓeydumo e joni noon hankkadi en gaari hay keeɓi ɗon tottumana ha joni fa daraw wooda ko haali hen seeɗa caggal muɗum ceerno Issa uddan men golle ɗe assalamu aleykum wa rahmatullah kentan adde yamin yaye fa daraw kanko no haali hen kanko woni waño banggal rewɓe bisimillah assat fanaynaɓe mi calminama goto kala inde mum e yettode mum min beltinima Allah no fewi en tawnoma rawane Allah rokkimen tawtorede kadi buuri en jettiri ɗum Allah yo Allah rokkumen tawede kadi oɗo saaha eɗen beltini Allah no fewi eɗen belti e galle oɗo mo gonɗen galle Baye Aliou Baal rewɓe sukaɓe mawɓe fof ne dendi ɗo eɗen ñaago Allah tan rewɓe sukaɓe mawɓe fof yo Allah rokkuɓe sagoji mabɓe Allah ɓeyda nandiral ngal eyyi rewɓe ɓe ne tinni sukaɓe worɓe ɓe ne tinni emin jetta hen noon particulièrement aman may e Mamma Yiril ɓen ko sukaɓe kadi deriɓe e darde no jojjitiri ɗum ha yettoɗo sukaɓe leegal ngal fof worɓe kadi jante mabɓe sukaɓe rewɓe ɓene kadi mawɓeɓe rewɓeɓe deeri sukaɓe leegal ngal rewɓeɓe kadi jente mumen min jetta Baye Aliou Baal en Issa Ba en kamɓe foof debbo e gorko mawɗo cukalel en yetta emin ñaguini Ama Thiès yo Allah rokkumbo ɓurde ɗo woni ɗo Allah ɓeydamo haw tina o ɓeydima saabu kala ko kewe programme e fanay ha caggal fanay ala hen ko woppi te kadi ala ko waɗana hen saababude ɗum ɗo ko kalis woni ɗo kono meeɗa namnade yimɓeɓe ɗum noon yo Allah ɓeydumo haw tina min mbawi ko waɗandemo duwaw min ñaguima Allah mo hay hunde te hayno yo Allah rokkumin sembe e cella rokku fanay foof Allah ɓeyda gommo dayiro ɓamta ɗum ɓeyda ɗum waɗan ɗum hen moƴƴere waɗan men tawiɗen en kala e julɓe assalamu aleykum wa rahmatullah jaaram eyyi waddenen totten kaw men ceerno Amadou May hanko mbi sikka o jogui kongede konggui ɗo foti weddade hen bisimillah kaw Amadou salminam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barkatu en jetti Allah en jetti nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam saabu mo waɗi kala kala wodede eɗen jafnono ƴettugol ngol e dow jibnamen ɓeeɗo kono alay saago en kalatan wadde en jetti yimɓe leegal foof en jetti suwaɓeɓe foof e woni Iba Mare en Hamidi Yerel en Mamadou Sadio en kal Abou Penn Mbaye en kala mo limti jumata walla kam foof eɓene deeri goto foof oppi haajum e himim deerima yo leegal ngal dara wadde min jetti Allah min jettiɓe amin ñaago Allah yo Allah ko amin tawede o samburi taw enen foof enen ɓeydi en ustaki wadde Allah jarama on jarama اي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الاول الاخر هو النبي الانبياء الاول الاخر فهو النبي الانبياء الاول الاخر فهو النبي الانبياء الاول الاخر هو وصفي الاصفياء وسيد الأكابر أيوة فهو النبي الأنبياء الأول للآخر وهو صفير الأصفياء وسيد الأكابر وأثنى عليه السلام عليكم ورحمة الله ونشال من أمن فيه ونجول أمكور بيرتنام حاجون تنبينا غاية لغيسينش منا غاية غالي تشارمان تشارمان بايلا منا دويريني galle mokko ɗum tottam konngol tan kanko ne wadde duwaw yo hunde bisimillah rahman rahim aywa bisimillah ɗum noon
ñaago Allah duwaw annabi Ilyas Khudar ya Allah wurnu men kadi haaji indiran gongol manam baawen ji indirde sab kam dido haajone be nguri annabi Ilyas Khudar en nguri haajone e bene aduna o yo Khudar won koy der maayo koy dow maayo yar ko ni o yarate dow maayo go Khudar Ilyas woni ko dow asman taske fof e be kawro arfa koor ko fof juldi be kawro baytul maqdis te kongudi ko tati don bendu o der Allah wurnabe kadi ha hitande wonde non bi kalmbo en do der on duwa ma Allah wurnu mon kadi ha jirdon kongol dum non baden duwa o ya Allah rokku men tawen ni mburi taw eden celle eden kisi on jaram Allah boyn mona jakkar en dam Allah mi wayri yaade gammude wallahi gammono melda ko hande comme jaw ton is non sumyi ko sukabe almu bambe no warmi hayso ko eridi tan wal min ta chapan tat tan min bar ko min badar ko mi susa jande junne de sumyi tan man waddum mi artas Allah jabi bismillahi ma sha Allah ولا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله فما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وارم فوق الصلاه الفاتحه يلا تون مني اي لا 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 فهو نبي الانبياء من اول للاخر وهو صفي الاصفياء وسيد الاباد من فيا سقيما بذنوب من باطن وظاهر الشمس مالا للغروب ويعاقكم وبالي والله فهو نبي الانبياء من اول لاخر وهو صفي الاصفياء وسيد الاكاديم فإنما دنيا غرور عظيمة المرائل كم من ديار وقصور وأربع دوائر والله فهو نبي الأنبياء من أول لآخر وهو شفيع الأصفياء وسيد الأكاديم إن أدعكت من يومها أبكت بيوم الآخر وما نجا من همها إلا ذو البصائر والله فهو نبي الأنبياء من أول لآخر وهو صفي الأصفياء وسيد الأكاذيب وإن أدعكت من يوم أبكت بيوم الآخر وما نجا من همها إلا ذو البصائر والله فهو نبي الأنبياء من أول لآخر وهو صفي الأصفياء وسيد الأكاذيب وقد عققون قلبها مثل اللئيم الغادر فصدقوا قلبها بكل عزم ساتر فهو نبي الأنبياء من أول السلام عليكم بندرايب ان شاء الله ملان في يوم haje ko programme gam mota gonden enen gay legal ay maaji tawde gay ten ay maaji nabi gonen waji min en defo tawde gay yaay min kadi yaay min
pend jaay e nam num ko den inshallah rabbi no golle den mbay mbar yubbi ko den be haydara hen probleme bismillah ya pend salmi nam fa juraam salmi rima tadde en jetti allah en juule ne laa en beydi rima kedi be dargal min sekna amadou tidjane enen nyaago allah bado wo ko wela en tawnom hitande rawane de allah rokki meden tawede kedi hikku enen celli enen kisi machallah way wonen kattek yo allah rokku men tawede mo buri kedi ha yesu menen kala jul enen beyden ustek kedi enen gondi hande weltare weltare mawde bom so ben dañi ko jinnuden halo be pular mbi so doli donki yo doli kep ko mawdum alhamdulillah rabbil alamin ko minen gonno hen daayir fuddi de ko minen beedo gonno hen minen ndogo hen minen jara minen ummo e min jaalegal alseyni mamma en minen defoto minen jaa minen garta kede allah itti dum kede hande legal fayibi hirani mum min kebi kiraana men kedi alhamdulillah rabbil alamin allah addini amin sugaaba men worbe kepti jogima kaldo min kedanno hande sugaabe en kedo don wadde ko dum weltare sugaabe rewbe worbe kambe alhamdulillah ko kambe ndari minen hande on jimin woni do hande ligge amen tan ko jodaade minen pen soble kono hay ligge goddo min gala fof kambe jogi ko kambe namnato pi ko kambe pewjata ko wade kalken wade minen min gandi ken wade tan ko subak hande min gari min jori may dun min binoko min jodo kono alesak min balla won jisa wor rewbe kambe ndari ko tawdi hadde ko yettere allah ko namda goddum bangal wañu tan ligge woy mbar kambe fof em dari hen laine bi mamine be ndari hen ayi sugaabe rewbe ne ndare nangue min badar hande wirma sele be ne ciurtingol sugaabe worbe mbimi kala ko fonno wader so worbe be mbadi e pi kalsaji mabbe e be ndewe lede be namni me be kebi ko fodi ko hebede e be jeehi ha cilibi ciodi nagge mabbe ne alhamdulillah ko jahana da ar soro tale ar yaha ar rende e lede an natti rende rendudi hay legal gotal an tan gote hoore ma cioda nagge kirsa mbada yettude allah minen ñaagi allah so gongolari taw ko naydir min dañata men kiste mbere yakor tan so bi jaggi do bi jaggi do allen way burdu ma wadan men ko burdu do bo sall hoddiri non wadde allah jaara mon nonni minen ñaagi kedi jomodo tele o wonno ko amadou kess o wonti hande amadou fana yo allah wattum amadou senegal fof wala won amadou fof deedo tele de njaaje hada batte yebede he jogli fof sabo turti fana o hemni fanaade woni kala kalda fanaay hande tolni en yebbe kala ko wadi hande golli mudum en jalten jeebe jonjoni dum non yo allah yamma majjere minen nyaagi sabu gide saka nyalo rokum sabu hor makkon yo allah be tan ba barkiya hor mal len laadu mudum onon suka ben allah jaara mon non bawno don jaara na gulni onon ja kala do ganduda tele den goddindir kala legal woni jahon jottoy don tonir foko yiddi yo gammo yubbu dum no yalla yobmon mo jaro non allah jaaram mi totti kel won wobbe wabe nam kel kayi men dañako beddi hen assalamu alaykum wadde ha yo en len wañu legal ay madina en gonde kaamen baymen umar mar hankon mo kidi wadda hen sel ko ngiri bismillah eh bismillah en wayni men ko jin ko hen weddade hewata sabako won dum be sikki gel suba kon dawbi ko dawol ko wayni dawdum e wonan ko edi fof ko jettoru keri faa ton e bangi tv fanay o ko wana ko dum gade den digi weltare de balde fof gil jetten programme gammo enen fof ko weltare gonden weltare de eden nyaago allah yalla jurnudu e ko wana ko dum ko minen jatta allah minen jatta on kadi kalka haltena ko faati gammo ko majjar yaama taw haalama gilon jottaaki do ngardon ko do kadi allah hawrdini mon e penne jañ halni haali haalano ko wadde min ala ko baawu beedu nan ko sana weltare e yettude allah yettude mon e weltare nde kayit en tenkede e bangam ga kala hitande ko do galla mo hewi wat sab su jewam su woni fodde he hande wonde wona do galla mo watte sab takam do kayni ko forni en wadde do gallam fodde legal ayni mari fof kala hitande gamu dayri yonti do wadat min weltaram tan en yoni don allah goddum baawi beedude hen yetti alnomi yettim an silay e boy ndongum jagani de kon boy ndongum be boy yide mo filma fi ama kesko te ko filmar ko hen machallah en fewi en leeri e kankon yalla junnan bo dum eden nyaagi telde kan de yara won di comme no te seenu di mbayni senegal fof ha budo don on jaarama nan wadde allah jaarama on jaarama wadde ni mi ummi no lega ene mari me jaale gongal inshallah rabbi on jaarama am je film sheikh al haji abd rais ne
مبشرا داعي العباد بخيله وبشاشة ولطافة وبخيره ومبشرا داعي العباد بخيره وبشاشة ولطافة وبخيره شفيعه فينا يا رحيم ونجنا كن يوم اللقاء من هوله وعقابه يا سيد رسل الكرام وتاج مجنب من خص الرحمن حسن ثنائه آمين فابحثوا في تنزيلي في نوني وعليكم ورحمة الله أن شاء الله نعم في ونجورا بلتنا حاجة نقول في البروغرام gamona minen gay legal elitari minen gay wajmo bo men tot ke den yaira min gor wono haale indi dananga elitari rabbi legal fof o haaga den bangal wanyo ko den kolle len jari bismillah eh bismillah arrahman arrahim tagal yettu dalle jimnaade yettu jimnaade minen jatta yimbe legal gal minen jatta bi haana feew minen jatta yimbe dayirbe minen jatta be kam ben han feewi wonde do fudda do boyi do fudda do juuti kon wonno ko Allah tan enelaad Allah sakti jagn enen jokki tan haydar man kayn he gade de minen jatta jibnaabe be jibnaabe be min gondi be do e legangal mawbe be kom no gorlam kadi bayan famalli sile njaayen he wobbe wobben ku manne en teddi joben ay si julden kam bi fo kebe moddi kebe sakra kal ko min jetti do e legangal e jaggana min juudi minen jatta sukaabe rewbe be mawbe be abibe hen e sukaabe tokosbe be on jine be dardini kuni tan minen ko min joodi be tan sukaabe amen en tidame minen jattaabe kambe fof gor fo nen wadde hen kallo wawndu wadobe hen kalisaaji nen bat wadobe hen ri maaroje nen bat wadobe hen sobleje nen bat hay hen gor yaran tiaga gor fof en welti enen wadi hener dole mum minen jatta alla minen jatta be han feewi minen jatta minen duuno haydar man kay sana minen nyaago alla tan yo alla juuno balde de mojjin battide kal ko wada hen kadi yo alla jaban meden hen kal ko woni hen tana yo alla itan meden alla jaaram on jaaram non amadou kessen onon on jaaram ni feewi be yatta sugaabe le kala men non haydar man kay no haydar ko ko yari yesata gammu mawdo gammu daayira Cheikh Oumaro fo minen ko min jaggubi haati haydar min jolbinani hen haydar minen jatta Allah minen jatta mon non Allah jaaram on jaaram feewi moddi nana wadde non jaaram no feewi on jaaram ko non beltana no feewi haajo ko wonan ko program inshallah min do mi jalle gongol sol jabi inshallah ko sam dam be naw sedan taga ay haajo wadde minen do tan legal eltar men totu yaira min famuli Oumar Kelly han ko won ko yidbe dar hen bismillah ya salminam tagal yettu Allah no laanu e julle rasul sallallahu alaihi wasallam yettu jibnaabe jibna ko minen jatti legal gal fuf hada min yettu legal gal non kan min edro ko yettu bi ganda be kany men porum dayiro ha wa ada hebi do wadde minen jatta minen duuno
kon ko rim leganga debbu hena gorko hen mawdo hena cuglel hen ni rabbi dun watan kan fu min jatta sam goto kal dan furnde dara enen deri dum bangi war mawbe manka bangi rew mawbe manka bangi suha rewbe bangi suha worbe ha hen dar manka masha Allah goto hen fu kal dan ganda ande en furdum dara tan en deri dum kad non minen nyaago tan burungu fuf kad minen nyaago jom dair en be tert ngono lofri ni hanki taade portable do en goodi e pour nandije arobe ha arobe mbaw fandade ha tertre be jotto wal ke haale law tertrobe ngar ke gil tertre be ngare kon waddi hanki kam dum disi tan lo faade ser waddi ma haldu e waddi kadi eden nyaagi tan su gongol ari kadi belma Allah waran men tan nu wana ni saben meeda dum dañi ko adun kadi pergiti hen tan goni e waddi min calmini non dendangal leede fanaade fuf kadi min jetta min nduuno kadi min nyaaganoobe Allah min fuf yo Allah rukka amen enen fuf yo Allah rukka men tawede mi wuri ha yeso mum kadi min jetta Amar Kees min nduuni man non ganda we Amar Kees ko non nela sabu kal ko feewi ko onon jaltinto dum ko feewi si yaltina wasta ko woni kon ko woni ko kadi jetta ngoppon dum caggal waddi min jetti Allah enu laadum min jetti man min nyaagni mon Allah yo yar yes yo yar yes yar yes yar yes yar yes ha yes ha yes e ko weltata kadi min kadi mi wona hay bawd haldin fi e kon kadi ko dum do tan al jaram on jara ngatni buta yes mum jaram kosam dam o ko may seyd haw ko kank addant amen kosam dam hiran fof ko ni hiran fof ko ni min meeda waddi do rendu ngodo rendu o addan o do siwo makko sam o do ko aratan wona ni non fo israab amen be be ngadda limina be ngadda galsuji ala fo ko ngaddata waddi min jetti Allah min jetti kam fof kadi min beltan ma min nyaagal ma al kadi ya Allah beydu ya Allah beydu ha hewa hewa hew al jara mon jara mon non caggal yettude Allah e julde nelaaɗo minen jetti Allah no feewi minen kamdini eyyi wadde minen jetti Allah no feewi minen belti minen kamdini ko haaltano ko fof eɓe kaali gasi mataw ma wedde hen tan hay soko seeɗa sababude weltare nden foti minen jetti Allah minen jetti sukaɓe amen ɓe fof minen jetti Allah minen jetti mawɓe amen ɓe fof en kaali min jetti wonɓe caggal leydi e wonɓe ɓeɗo fof minen jetti Allah minen jetti ɗumen so ɗum yawti minen jetti Allah minen jetti ɗowɓe gollal ngal hewɓe amen ko looɓe sabi hunde kalde waɗi ma wood wonɓe katanteɓe minen jetti katanteɓeɓe noon ka jaalsinoɗo kanko woni président dayiro minen jetti Allah minen jettimo gilmin pecca min mbaɗa leeɗe ɗiɗi kanko woni président amen kanko ardi omo jooɓi ardade o yeeƴayi kay goto garɗo ko dariɗo mbo arani ko dariɗo omon noddo omon fooɗo omon waɗa téléphoneaji makko omon waɗa ɓiɓɓe makko omo noddo omo waɗa hen jawdi makko tampere makko e doole makko kanko e sukaɓe makko fof kanko e mayram joɓi e sukaɓe dalɓe wondi ɓe hen joni min mbawi tan ko yettude Allah min jettaɓe min ndunoɓe ko ɓerɗe ɓe jogui ɗe e bawal ngal eɓe jogui ngal he kadi he yellitade ɓe jogui nde yo Allah ɓoynuɓe hen sabu kala ko dilla tawde ko sabi Allah tan dillira ko neɗɗo wawi wadde hen foof waɗen tan ko hoore mum kono neɗɗo en wawi en yiiɗi wadde ronko wadde taw wona haydara ko neɗɗo foof ko rokkira tan ɓe debbo ɓe mbawa liggade yaade hen foti ko hen yaade kamɓe noon minen jetti Allah minen jetti so min joguiniɓe kadi ko ɓuuri eske min mbannanno ɓi minen jetti noon leegal ngal foof hay goto min gacca hen won jiini yimɓe dardini hay goto jooɗa minen komin jooɗiɓe tan sukaɓe ko kañumen liggoto sukaɓe wonɓe caggal leydi so yonti gammu mawɗo mbaɗat so yonti gammu dayir mbaɗat fedde saykou mars so yonti mbaɗat gammu ceerno sam so yonti mbaɗat minen jetti Allah minen jetti wuurogo foof ha waɗi feggere kono minen jetti Allah minen jetti ɓesgu minen jetti leegal amen ngal miñiraɗo amen oɗo kañumni karante koye karanteɓe jeyamayram
Diop Ousmane o do kanko tan kadja alsin so min jidimi bi kambe tan do golle de kambe tan jogni amen golle de min ko min komin duncho be tan so min gadi kebe dari so min garan kebe dari do non bayta ko yettudal min jatta min duuno yalla ko be Allah jaram on jaram bandirabe bi sikki jamani la sallallahu alaihi wasallam kangne wol he fof wa dang hore mum de la nga badde he wadale fof yalla yebdu majjar on jaram wadde mi ummi do wad legal eltarna me nya banko inshallah rabbi on Jodno 5 secondes. No assalamu alaikum rahmatullah balla bo salminam fi wunjuram mbiyam ko de minen ga hajoni programme gombo tawona men do legal kawral men kalde men baye men baye sey li en kare min tottam kongol o hal ko de programme gammo no yarni e do kare legal ngal bismillah baye sey assalminam fi wunjuram non bandrabe teddu heedi bon salnam gorkal inmo yettadum woyen hande do e fanay ko nyalaw mawdo wondo woni gammo dayir dum non en salmini yimbe fo en jetti yimbe fo en jurimi yimbe fof no wayne do legal kawral min gon do galle alsin jigen no wayno legal gal fo nen do hawri en wado manifesto pour hawawo welde hawawo mojjidi dum non min nyaagim mo ganda Allah mo haydarti hayno ya Allah rewna men golle de lawul kudor den bismillahir rahmanir rahim jaltere hen alhamdulillahi rabbil alamin no wayno hande do on weli way kono wonde aljanna ni sabbe nen defo benen juk benen nyam benen jar nyire maruj fo defam do be fo nyami jari tufmeje fo badam non en wayno legal fof nen hawrido kanyum fo no gollo golde go fo wada kanyum jeyi non min beltim hen fe min jetti kedi ganda ummi be kedi nokkuji goddi ngari do kedi pour hawrido gammo pour hawa wadde fayid won ummi be Dakar ummi be no achet ros mursan ros Senegal richa tol ndar hakas mas won ummi ton ay gay gourmen foutde fof ngari do pour hawrido manifestation dum non yim men kedi wonbe cagal leedbe amin beltinibe kedi kambe ne badi hen hakillaaji mabbe miijoji mabbe kalitaaji mabbe fof be neldi do e yimbe wurngo go fof kedi wadi hen fodde go fof kedi wadi hen no fosiri ni wadi kanyum jeyi dum non min beltim no feewi dum non min nyaagi Allah tan yo Allah wadan men mojjere kala ko duwa hen ko janga hen ko wara hen fof yo Allah wadan men hen barka wadan men hen mojjere dum non assalamu alaikum wa rahmatullahi dum do tan jinno men haaldo on jaram assalamu alaikum wadha jonta enen gay legal kawral toten kawen baymen ciar kali job kanko ne ob haal kare indi kaden dairo fof e legal gal bismillah bay kali salminam salmurim assalamu alaikum wa rahmatullah en jitti Allah kedi tawno do men o rawen kedi ruk en kedi tawden hikku mo wuri ha kedi mbawden wadde dum do halka juta ko buri ko
mujjude halaka e fewde hen ki heewi hen Seydou Haly ko barki noraade tan kadi no wini yimbe be ko sagaraabe mbede yettabe be tinni giligam mo rumti rawani ha faadi joni kambe rewbe be e be ngala jonde be ngala darne e be deri tan e tinnaade yidde fagganaade gommo hikko e darnaade be mbar galiyel e galiyel e be njodo hen be kiri hen e be namno piw e be saakedi be ndewayla legal ngal e be namno nedde nedde dum don kedi koy tinnaar mabbe daraade tan kedi e tampande gommo Seydou wiri ni kalka hande ko be jeggono be goppi be ngari be punnima ha yoode be morima ha yoode dew mabbe fof be derni ben deri e defde botteur e defande hobbe be fewndude kiraade de kedi ha fewbe bismade hobbe arbe be no bimi nomini tan Seydou Haly heewi ko ne halaka yimbe kedi deribe be waaben mawbe amen alseenen wallobe amen no gammo fewi en gonca men en bi amen bade ni jaare to gartire ga ben kedi minen jett dum men minen nyaago ngurndam dam yo juurdi min boy rewde caggal mabbe ha suhaabe be kedi kanyum en jaban amen dum don non nyalawmo ari ha hebi do ngottima alhamle bottaji de ndiwi lawol joni min peewi koy hirani de ni jirdon ni be do ngoni defobe be do warbe nyallube do kedi ngoni arbe tawtrede dentangal kedi dum don non yodi kedi feewi min beltimi hen dum rewi lawol kedi Haydar Mankayen onon jomen telen be minen jetto on minen bismo mon kedi darne mon no der don ni e wurgo e kalko kewi ngaron jottodon hen dokkon yimbe be micro kala ko woni hen mijoji mumen e yiande mumen pewdon filmeji di ha feew mbawon dum yeltinde neldon ayawo do woni fof yimbe ji belto dum ne kadi tinnare amin nyaagi ni boggol ngol yongol ya yesa ha yesa yesa e Fanay TV hono non bimi ni amo ties Allah jaaramo non jaaramo non sukaabe yo Allah nyimno darnde min beltim feewi Haydar Mankayen non yalla rokken ke tawede mburi kedi ha mburi ha cagal mu ha cagal mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim on jaaram mi ndiakare legal gongal ko den inshallah ko yimbanni ko hum non ko den anjara merci beaucoup assalamu alaikum warahmatullahi bandirabe haajo ko endo ko legal kawral an ngi degene yaayira men yakka jass ene nanum ko den ko ngol dairo fof ko den legal kawral nabbe inshallah rabbi e ngol waño e ngol defol gisubo haajoni mawr ko haale men hen so Allah jabi ya ka jara salmin nam fe a jura ma welta enen gorti rakare alhamdulillah rabbil alamin en tawami ko gadi yal roken ke tawede mburi tawtere en kadi mburi oro galle no minen gogi do rendudi te wana hande tan boyi wonno ko jokkere woni do en nandiral woni do fof Allah walli amen kadi en yari yes e jom gallo kadi wonno ko jokko ko nyoto kaldo tawa mo tawa jokkere kaldo tawa kadi mo tawa nyurgul mo fewndi ha fewi en dam mak e wondira mak mo jokki mo nyori mo wodi ha fewi minen nyaagi Allah mo ronkayno saga gide saga gagne woni ko yidde mak yo Allah rokku dum kadi ko woni ko yani mak yo Allah rokku dum e rew mak wonbe der gallo ala o ala o kan foko mo djub ko bi teddu ko bi mo djub dum wadi non kal ko bi jekko jetta sewde kawral minen kawri do minen belti hen minen bari hen kontan minen nyaagi kadi Allah yalla jurna ha jur onon arobe do kadi yo Allah jurna kadi naw pitali modon kadi ha yes war bon law ko ne ngandi kam ko bonta kadi ala enen nyaagi yo dum yar yes Allah jaram non on jaram bibbe rewbe won be do ala o ala o som limti kadi mi jumar wonande kawral fon hawri do debbe hen gorke hen kambe fof kawri do e minen nyaagi yo yar yes minen nyaagi kadi Allah yo yar yes saga gide saga gagne minen nyaagi yudum yar yes yalla beyda hew wad udditare wad beydare minen nyaagi modan kadi e kewal kadi yo war jam won jaram non en jaram mo wana bawde haldi kon non so ha ari ha do e gallo ala budum yeddo hener on jaram wadani ko non tan wadani Allah jaram on jaram wadani ko de min jawr kat kulluhum muqtadidil wa anta imam ya taqaddam wa qaddamta li salati fa sallam كلهم مقتدى وأنت الإمام مستضى وتقدمت لصلاة وسلم كلهم مقتدى
مقتد وأنت الإمام جوعا يمدح المدح كل يوم بوصف فيك يا من به يزان الكلام مصلى يمدح المدح كل يوم بوصف فيك يا من به يزان الكلام فيك يا من فيك يا من فيك يا من فيك يا من به يزان الكلام مصطفى فيك يا من فيك يا من فيك يا من فيك يا من به يزان الكلام يا إله السماء صل عليه كلما دام لزمان دوام وهو على آله أجل البرايا وعلى صحبه السلام عليكم ورحمة الله شل منا من جورا من minen gay kawral 2 minen gay rengadi e wañ kawral 2 na minen jollile yaay men gor xangoni mo ar o haale indi dennangal dayro fof o haale indi kadeni wañ kawral 2 na bismillah salminaan fi juuram ba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh salmini on dennangal gondo do e der diidul fanay salmini do salminaangu heerindu faydu e yimbe leglam ngal e mbisu neddo towama o towa en tawar ko towde mbbe les min mi timmani kono kambe timmini mi ha timmun e be gembi mi ha tiid e be bambi mi ha tiid e be jaani mi ha tiid mbede wi sagide sagganyal rokku sagol koy ma e min nyaagi Allah hawrobe beedo tawaado hikko yo Allah rokku dum koy tawede mbu adunu ko tawede e lurede kon kadi kala lurado kadi bo Allah hawri dinani dum ken kadi hay hawrede hen yo Allah waddum jarlat jafaad mi yettibe non dendangal mabbe debbo e gorko mawdo e cukulel mi duwani mobbe mi nyaagi mobbe yaafuy min kadi kala nando daandamde joodiide goddudo e kedidu te odo o jeewi nani sawru wolam ngul tawi ene jogi nono hakke amme yaafrim sabilillahi wa rasul mi yaafrim sabbi Allah ne laadum mbeɗe ñaagi kal katnal daandamde yo yarlumi yaafumi tawi wonko bannoɗi yarlima mi yaafima en tawam hikku yalla rokku en tawoyde mbuuri dañnoɗo hen waɗi hen yo Allah ɓeyden ɗum dañano kene waɗa hen yo Allah rokku ɗum kene waɗa hen eɓe jarama noon eɓe tinnima ɓe tiiɗi gila min dayɗo subak hay mawɗo goto tampo en hay mawɗo goto to en fof ko suhaɓeɓe kala kene liggey ko suhaɓe liggey yo Allah ɓoyni jeese mawɓe accan en suhaɓe yo Allah timmin sukaago haɗa perguitte Allah jarama be jarama salmini den tangal fo juurim mi nyaagimi yaafuy kadi onon ne kadi on jarama on jarama sabu kala do mbada gammu ma jododa e suuduma sa welama jaha gammu sa welama basa yaad jododa do ko wale gammu o fu ma yeb jiya dum non Allah jarama onon yo Allah beydane radio radio o kadi yo Allah beydu dum yo Allah wattu mo radio haa watta yaade fanay wale changa e jaanyum fo watta yaade wi ko ko boggula mar kess yo Allah beydu ngol ngor Allah yanna be sekti jeen on jaaram yo Allah yobon mojjere on jaaram wadani Allah jaaram on jaaram wadani mo mi do hore ni kawral do min nyaaka de bangol inshallah rabbi وعينا للخلافات قد شاد وراثته أتى وختم من الرحمن والجاه وعينا للخلافات قد شاد وراثته أتى وختم من الرحمن والجاه أتى وختم ختم سيدي بابك الرسول أتى وختم من الرحمن والفا ويشوف أتى وختم ختم سيدي بابك الرسول أتى وختم من الرحمن والفا
لخجاك وآتا وختم الختم سيدي بابا كرزينا آتا وختم من الرحمن لخجاك وآتا وختم ختم سيدي بابا كرزينا آتا وختم من الرحمن والشيخ لخجاك وآتا ختم سيدي بابا كرنا عطا وختم القصب ختم ختم سيدي بابا كرنا عطا وختم من الرحمن والشيخ. السلام عليكم ورحمه الله وكلم الله ونجرا ملتنام ان دو ليغال دان نيول انتي دو ريني شار محمود مار وندي شار سي جلو antaib gay wañ dal ñul naaj en totu seydu jall kanko mo haale indi leegal dal ñul fofu ante la nga mo koy wañu inshallah rabbi cheen seyid wa da salmina ma juram e wa salbitam suleymar salmi kureji salmi joot bi ren waduk seydu jall won do haala indi dal ñul ciagal yottu dal lay ñalat moy juud ne cheikh amou tidiane en jotti jibnaade en jotti hoddi be jotti leegal fofu wadi en badi ngor de wadi alru en badin programme rawan aruk en tawedi hik en nyaagi alkaruk en tawedi wul en kalu jul waddi programme wayin wayanno waddi su nedi yidi do meruy tan e beedo sagara do tan and hunde koy gongo wona waddi programme kalu won sayi don debba yi don ciugle tan hanti gasi waddi non fonno wad fo wayin non ten ne bataay de badam heddi ko hiran pewden suka beedo ne darin potni dardaade sababu lengal ma yaddo waddi en rahmat sana nyaagal yalla modde tan yalla juunudu lutan wonjo kenen haala jida juunnaade hen feewi alla yalla jaaram a jaaram cheen seyd totten wadden mamoudou mar kanyu haale dananga legal fuf bismillah yo a'udhu billahi minash shaitani rajim yimbe fo celminaam net fo inume yettode mum en bana waaba haalde en tottam nan en kaal e edi fo haade moddoir kadi renin men ko do ko gam kalko jiida non ko won gongo heewi juuti ko wona gongo juutta dum non en nyaagi Allah mojjere Allah wadan men hen mojjere enen pof non sugaabe he mawbe mawbe ne keewi su dol nok yo dol keb wadde feeni hikko hikko minen beedo minen gon sukaabe e der mawbe ben don minen hikko sukaabe amen minen lumti amen hen wadde en nyaagi Allah mojjere Allah wadde hen sutur yo Allah ayne reen yo Allah sembin sembin fofu Allah ne way wadde Allah amen mojji ko kal gadoode haaji yalla humtu bakkar yalla yaaf e ko beydam hen setan comme no seydi wini ko non tan foti mawbe legal ngal nendo wadde erdo men do ko ham ko seyden ablaye ndiayen amu debelen hamme en wadde alhamdulillah rabbil alamin fa hajur ko dum dan wondo e sen faye jibnaabe kadi nen men faat musa ndiaye nendo hulle chawnen do cilay beene wobbe wobbe nen don aisha ndiaye fatum men ben jogno hikka kadi sugaabe men alhamdulillah ngari lumtimi golle le hola on kawen papa en cheikh hamid en hek nande laminen bokki ay goto ngoppa se limden en juumat wad en nyaagim Allah yalla wad sutul organise non golle le pop nen kadi en battide jungu damba bal on mo dari hen no fonni dardaade dum non wad en jettiri dum Allah dum non ya Allah yob men mojjere den pop en tawam hikka yalla rokke tayr wuri hayes men beedin ustaaki onon jom senen be yo Allah wadan on mojjere yo Allah sellin on sembin mon dum do kadi moj sababun ko bamtaare wuro kadi en bamtu men kadi wadde alhamdulillah rabbil alamin ko bone halga koy amin ko mujji hen koy jomiraade kadi wad men suuse haal dran sababun su uran yi ha andaade yi cagalar hode ser sek tawran a suusar halde dum non assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Allah jaram en jaram wadde ni cheikh mamoudou jaram cheikh seyda jaram gonna koy legal men legal dan leñol min ko do ko mi bom fraani halde nay dar sabu ni cheen sey zo haali cheer mamu haali dan won fof feewi wadde Allah jaaramo jaaram dan nagal ko deri ko hen fof kadin weltanam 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 no feewi debbe gorko mo gorko hen mawde ciuglene fof jaaram jaaram merci beaucoup legal dan leñol na fof calminaame kubal en do legal dan leñol e jodde yaay men hule chaw e wonde yaay men ya faray wonde silay be tayira men yaay ra men gurgula men dendira men kadin o calminaam no feewi o juuram
totem ngene no haala indi leengal fofu dendangal dalay lay fofu rewbe e worbe e dendangal waño ko den dardini liggey wono yaari ko golle tolni ko den simila ya ci lay assalamu alaykum bismillahir rahmanir rahim yen gurtir alhamdulillah rabbil alamin enen do dorno do kital fo al munni men a hikkan al joddini men do enen jettir dum alla tagal yettu dalay ne la de cheikh yalla beedi suturo beedi mojjarnde min gari do hande joddade suhabbe kalku nyaagno alla kari alla jabi sab neddo nyaagno alla su natri waawdi yo besgu mu hebbu dum wadde besngu hebbi mu hande no wayno ko min joddorno ko min bi hande ko min joodi min liggaay min unani min defani min cedani min tajani min cettani ko hande non woni rofto bo hande kam haydar min badani nen jettir dum alla min jetti alla min jetti jibna min jetti ko digal ngal alhamdulillah besgu hebbitim ah jonde de non ko jonde min ci lay far Moussa Ndiaye hulay ciow silay kawam jaggi nugural e koddo Moussa Ndongo onon gaddi do gaddi film Ahmad Kess min beltirim dum alla yalla beedi suturo beedi mojjer legal gal fokari nen do hawri nen jetti alla kal ko fewanno kari fewi su ñam de yard e koddigal mojjal fijirde jaleede ko jetta fokari ne renda en toppirane fewnda haana haanirne jonde de non en wayna ma cawran won bu tewani do minen tewannobe kono ko foranno wonde fo woni wadama kadi yalla beedi suturo min jetti yardam dam min jetti suhabe min jetti rew min jetti wor min jetti koddigal gal fo tam ha hebi taw wadem min jetti kandukal min jetti yalla min jetti jibna e halka non juri jonen wayna halka mi halatam kon yernde en heewi sab yettu dal won joddorno do kan jodday wona nyawona mayit kon hande be tewani do konan tan dum non kar ki yegge da dum goni fatum be tewani do e goddo ban non din sal tewani do habib ba bom jonno do kon yelti kon fo binen jettal legal gal ni fey mawbe burtani suka be burnani min hande kam ko min libir tan min gacci dibi hen fokal kan fewano fewi aisu jawon cukka men on denen do jodi wadde ha hande yewtarde maw jey hen eh on jaram non yalla beedi sutur mi duune mon galleji fokal nen do te yalla beedi mo jer on jaram bay on jaram ay wadde on jaram no fewi en totene yaay men ya hulay ciow kan kon ni won ko yeddan hen inshallah rabbi ya hulay salminam assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh bandirab ju bon chenmina me kubal nam nam bonde jam fo ndaro non buri yon gone jam gonene jam hayla yowmidin en chenmini do mawbe dentangal fo en chenmini mawbe erdibe fedde dandi lignol mawde men ci laybe fatum be ibrahim said jalil al wad way lega ngal kam gon do mawbe heddibe dewi hen en chenmini do kadi darndi faari Moussa Ndiaye lega ngal hey enen fo heddibe en dewna amen ken langubi tan kadi ko gasanno gasi wayno wayanno ko burano mojjir fo Allah ngol buri he mojjuri kadi edi fo en jetti Allah nulaa men jetti segna ma tijjani majjum he der yande men jetti jibina men kadi rewbe warbe en jotti koddigal e mojjuri koddigal e weldudi e yidudi e yaadudi e ceylagal fo nenen gal legal min mi yetti kadi en damdam en wayni min malan do de balde ko dahar ngonno wadi woni de balde no gas e kel kon no garmi do tawmi ko fewanno fo ngul buri fewde mi tawi samaran ko feewi ha hande kadi ko feewi min jetti ciwaangu min jotti rewbe worbe min jotti en dam men wallu men kadi ha darnde de do huudi neddo en jangu jetti anda ko fewar fewar ko Allah andi dum kon feewi gor fo wadi hen jum min jotti do gale suga men wonbe caggal leedi hono gabo hay beddini men setan ko affaire o ko tarduno kadi wona tardugol ko carte de ki kadi nen kontini
ka nen biiden ni hanko yettul leegal ngal e koddi gangal mawdo habi bak do wonno Allah yaltini dum do jom goddani ena fonno tawede way gon nen jodde men daka anni yaaji gori gilmin pudde de wuni min jattal ko mawbe erdi be roy dairo min jattu baay men al sen jigu e min jattu baay men Ahmed Basir kawraad men Ahmed Basir Mamoud Basir el sen mam men dendangal wonbe do Salim Tia Djoumar e min jetti egba son nani ha mo ngandu fo yattam so be innam wayno dairo fo inna fuddube dairo ha hebi do minen beltini minen nyaago yen battini buuri minen jetti kadi enda men wonbe Dakar delegation ummi be Dakar kadi minen bad yo en battini buuri minen jetti delegation men ummi do Noisor minen bad yen battini buuri minen jetti delegation men ummi do Ross minen bad yen battini buuri minen jetti delegation men ummi do Dar minen bi yen battini buuri minen koddiga gal do ko min kalar ko min jattare jogidi fo min deni funnaange hirnaange rewo bor gen battini buuri min jatta tuwaagu leegal gal en wayno min dibsini hande dibsine fo kan min buri dibsini ko hande min joddini sukaabe jetti minen jaadano ma hebi hande hay gor tampani hay gor lelay wanan mawru gondo fo wonan wonirdo ken jodon jew ko won jewanno balla ko wadanno ni war sivre bel moji wallo feewan min tay feewi haydar min badani ko tuwaagu wadi kambe defar kambe juppar debbe gor suke mawr hay gor faltaage der tuulaabe legal daan lejon min nyaag yo ngurna mab jur yo Allah beedu yo Allah rokumen ha won pelle chaban tare tari wono pedde mabbe ara fedda men yawr fedda mabbe ara fedda bibbe mabbe ngara tawren jogonde do golle en woni rontiro naate der legal gal legal daan lejon ala ngottan ngora pindu fo sanmindu goddo mbala rokkar goddo mbala su goddo tini addantu dum mo daardi goddo sen nyamlo ma tottu dum pindu fo ma wi salam aleikum bara fini enen do ngal poddigal ko Allah yidi ko minen jidi minen jindir goddo fo jidi goddo e berne mum sa fini a yian julde ma wi karim yani mol woni kala ne dan daw ma wayno koddir mus artima koddir wi dum bara are jam an sa wayna kin so martim wiira bara are jam tagi dum ko mojjindirdi tuggude gal bo mad bo harasan totti bi mam gal amasi alfa jar jof gal do koddigal falta ak fanay fo na wara men mi nyaagim yedum jur an an tugule ngel do kadi jogel micro ané bohar ba filmo be mi weltini mon yalla juuna balde mon moddi ni battan mon yalla juuna mon e rokku mon beydar hidar fo bey don ha ummo no wodo pala ku cene place gon amar kess gal rokam do duwaw duwawo joyi ko tugala daari hay nyaar ngartem funnaange duunin mombo gilen jaani duunin mombo kanko ko duunar yumme baab edik yummake baab mak duunim kanko amar kess kadi enen pawde duwaw men ko wadar ko yalla boyin dum sab wona do no joyi fam waddum bandiraabe non jarlo don jaafo non gacce ko wo feewi hen ko Allah ko woni ko min on jaaram Allah jaaram on jaaram Allah mu set haal hen don sew bismillahir rahmanir rahim min kam mi salmini han julbe haalam jutta hen sabu kala non fo silay be kule ciew kali min en dendi kongo sona tan wiide yen botini mu wuri enen beden ustay yal wal wal ballo ko neddo wawde fo yalla ko dum wawde mu wuri ya hawale nyam rasul nduynimo fof ala ngati den yo al mbattini buuri ya hawale nyam rasul ante do fof kali mi raftara ak yen yen mbattini buur tan ben legal dan leñol ene jakkade ni bangol inshallah rabbi ha boy solo jam inshallah jaram arba yo toy ma be seranga Assalamu alaikum wa rahmatullah dendangal dalini la fof celminam juram beltanam on biyama en doy legal dalinyol haaju ndawana ko programme gommo wona minen gay legal dalinyol min tawga yamin boyen kam fof yara me funen doy legal gal min kadi jole wanyo kadin en parangane hobbe gare yim legal fof ko mbawi naftaraati ta maraw totten nan yamin boyo haa indi dalane dalinyol fof en legal gal dendangal liggeyon yarni inshallah ya boyo asalmi nama juram assalamu alaikum mon bandira salmi mon gofo inuma yettodum sana welade tan e weltade no weltirtani hitade fof
nin ñaagi Allah ba hay hun tehano yo Allah rokku men wattu ni buuri enen kala en beedi ussay enen kala juulbe hunde feewi rewi lawol wayino wayanno ko ci gammo ari fo kadi ni tan ki mbalan den kambe hedbe gammo wonde Amadou Basirene Mahamoudou Basirene al seen mammen al seen jiggen golle mabbe peewi gaddi kem gaddanno fo totti amen minen min peewdi ha feewi ni cekkude jam min bari bottaaji min bari kiraade min bari kassaaji fo feewi haydara min mankira tan ko yalla tawno min heddi koy gammo sana hoddi baben bi coftani baawa arde tan tewe tewrnde dum tan debi suggu damen seeda kon non haydara min mankira min jetti Allah kadi min jetti legal ngal min jetti suga be legal ngal suga worbe rewbe min jetti se semebe rewbe tokosbe jojji baben be buubiri min darenaay sabu gel min puddi suga be semebe kadi min goni hen min kom teppelam yawti nam jodaki min daraki min erdina kon campion fof kal ko feedo campion suga worbe ma sha Allah ni ndari heden badi bottaje badi ka saje pewni a fe min sana jodaade haytan min badan henen Allah jaaraama be jaaraama kal baddo hen buru mun koji Allah yi dum yo Allah lomtin kala mo dañani kadi badi hen hikko yo Allah rokku dum no wadiri henen kadi anani eden kala juudo en nyaagi Allah mojjere yo Allah rokku men tawede buru en beedin ustaaki mop men be ka cerra mo ndongen e yaadibbu men yo Allah rokku juddi balde battan mojje en kawre hen limti duubi limti limtindi no nyaagi Allah mojjere yo Allah rokku amen kadi hawrude ma duubi limti limtindi sab keb sagaraade cerra mo ndongo mawni kinaaki towa en hoore almubi wonbe ciagam ko non boy so wiyam artan arat so ari jodo minen wayn gam berdum gisubax min gamatan gisubax min gayni min jodo sab cierna arat arde almubi mum bi nokkam en duwa min celndire mabbe min ndundire mabbe min jaminen wayn bo haysi min jahan gam minen legal amen ko min gam min gayn e ki manken fo non wona e modon ke am min naskar de gube sotay gube e wadde ne walla jaaram on jaaram haa ka yori fi ma sha Allah wadde wonno e camera o tan ko sehel men mingel men Bohar Ba mi woni micro sulay mbo naam nozaba ja rasulu aji kana fi taganno e na wallahi ya Amin wa Murtaza Qaduna wa salliyan ya ila Fi wajziyan abad Anna Muhammadan il Murtaza Fil qida Muzaba ja ar-rasulu ati Kana fi taganno ehe Na Amin wa mutazam wa salliyan ya ilahi wajziyana abadan anna muhammadan muhtara fil hadidan muzaba qalu laqad jana fi ghayri sa'ati كم وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمد المختار في القدم بسم الله علي هذا في الصعب تصبح ينجب تلي كتابي دون كان ساكو وين تفهم ها سب كي ياندو يم جوتو انا كان مبروكيو سامبا ها غابتا غاونو غابتا غاونو اي غيرك نار انا جو مكي نجا انا نبالا ها جو كان ورغاني اي ونه njode la sono fof o yo njodo be gorfo yo jodo kede ndiron kalam kalten ko badon taw cimbe sardir kebele so tawi non wa fewdo donki dum fewdo du no mon won ko yaad be be fewdo wa fe Hey, go.
bismillah allo yima do ngodo kare jodo mum so pul ma do ismane ko ya amu ko ah cheru swan cheru swan bismillah taw dum jimara taw fu taw ala fu do ci mongol taw en bi da kala ko moy cheru swan ala ngay na ala yo ngi setan ko se bin ceerno wi salmini mon onon fof o salmini dental ngal o juuri mon o duuni mon yalla rokko en wadde dum duubi kewdi yalla rokko en tawe dum duubi limti limtini ko dillini men ko kede tampanti dum tampere ko jarani men ko tampunde do tampere here mbemudire tampere de ko wiya ko e baraji di yalla rokko men dum ko taarde nen fo kede yalla yaafu men rokko men beedaade sembe baawal e cellal ɓalli men e juutdi balɗe ɓooyen ɗum waɗde e batte moƴƴe o wi joni noon en kucce golle ɗe tan mbaɗen duwaw hankkadi mbaynidiren mana joom dayiren ɓe mbino jogui dental joni towi dow o laamu ngu ne ara toon yimɓe fof ne cohla toon ɗum noon goto fof o wi yo wat fatihe e salatul fatihe laabi tati yaala ɗif laabi jeenayyi ganniɗen ko jiɗɗen ko wadde mbaɗen ɗum tan du'udiren bisimillahi goto fof fatihe salatul fatihe laabi tati yaala ɗif laabi jeenayyi ganniɗen gueɗe ɗe fof yo allah humtu haajuji rokka cellal en wayni mbaɗirɗen ni naane toye kamilo ha joni ko noon tan nduɗen tan bisimillahi ham gayn duwawde ma haal ɗum so gayni haal ɗum ha fewi salatul fatihe ceerno wi ne mbaɗɗen ni mana yimɓe rendude ɗo e noddu demba kadi yo aro tawe duwa o omo welti hen o wi ko yimɓe mbaɗanno hitande foof wasa ɗum wadde moƴƴani ɗum noon so mbaɗi ɗum kadi mbaɗi ne mbaɗanno ni foof fewi rewi lawol o weltima hen wona wiide tan o wawa oɗon mbasa addoyde mbo o wi gaddoyɗomo ko en welimbo eyyi en welimbo o weltima hen joni Ousmane o wi ya janggu hayso ayeji ɗiɗi qur'ana ya janggu hunde wooda ko yamiri almuɓe jima ta mbaɗen duwa o eyyi joni janggu ɓoynor radim bisimillahi rrahmani rrahim إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون صدق الله العظيم شيرنوي يال ركمن جياد بيو حالي بي بي الله حالي بي دو Allah wi ɓi gonduɗaɓe Allah erdinani ɗumen moƴƴere ko ɗum Allah haaje mumen ɓen ene gone ko pittali mumen jiɗi ñalawma darga kamɓe ɓe belti ɗenƴere mawde nde mana ɗenƴintaɓe ɓe nanata sawtuji jeygol ngol ɓe nanata mana kala kene hulɓinaɓe ɓerɗe mabɓe ne deeƴi haɓe naata e aljanna o yalla waɗ men e mabɓe ko tamperen ko fof ko ɗum tampanten
oy dum non almuubi yimannobe hola yimobe ngoni min kulli wasfin hamidin haza afal tafdilin rajaul baraya yawm muzdahami jimongol yowu dimbi dum labi sappo e go Alataf dili raja ulbara ya yoma mudahami li wasifin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yoma mudahami li wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda wasifin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda mudalli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda mudalli min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda mud min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda min kulli wasfin hamidina haza afa alataf dili raja ulbara ya yawma mudda cherri on jaram yo Allah wat mon almuubi won gonon almuubi naftiribi gandal mu men dum woni ko moddi ko e gandal ko naftaraade gandal mum ni cernu wiini ko non wiya Allah ne ko non wi masalul ladina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamaslil himari yahmilu asfaran kunon Allah bi sifu ben rondi bi deftere tawrata bi jangi bi deeni deftere de bi kunyimu dum kon bi kuraani ko woni ko hen bi dewaani dum bi mbay ko ne mbab rimde defte ha mbabba ted mbabba de dañi teddendi e tamper ko rimdi ko kono naftura gandangal neddo su dañi gandal loowi me horum rewani gandangal uy ko non way dum non yo Allah rokku men ko dañen fo hurdi ko dañen ko gal rokken naftaraade dum ko wada do fo wi yo Allah jab ko wada fo yo Allah jab ko taara fokedi yo Allah yaaf yemboy dum wad jimongol non o wi yen jim dum laabi sappo e go mbarki norden ngoldo jimol si imam su yimbi nyalli yimdi walla mbali yimdi walla aduno ndumimi hen duubi temedere en mantanelaado mbaa yewtude ngolɗo jimol
kal dara ko goldo jimol haali ko sabu nawdi gede fof sabu bi ko min kulli wasfin hamidin kal sif jetta gedal gal ganduda ko mojjal njorto windero njorto tagoro aduna e lakar on ko nelaa sallallahu alaihi wasallam on nawi ku buri ko mojjude der gal gedal gedal mojjal fof kal gal ku buri ko mojjude kanko dadi hen yimbe dum non gedal fo gal garda gonda e halde gedi mum gedal gal wa gasdude te gedi aduna hay gor andani foti kon kal gedal mojjal ku buri ko mojjude nelaa sallallahu alaihi wasallam nawi dum te ko kanko woni njorto men aduna e lakar dum non ko batten ko do fof en badiran dum sona sana njorto o sem badano dum haydar ustara al haydar ustara nelaado al wobbe ma baddum ha heew enen en badi dum en jante wado be yol rukumen jabaned yol rukumen jabaned ne ko noddo dum ko sab sonno danum mawhul gede kewde o sab mu gondunda nyande fo jamma e nyalawum ha waktu mu dendan don yonti ono danim ma fay tawni haydar ala hen kon cikraan ya ra ala ko badda kin usuma son badan dum tan ma wor ko fay e hore makko dum nono yetti yalla tawde en badi ko balano den ko yo alla wadanen susur mbaden du'a ko pandin den ko nani pandu den dum hen e pandu den ko pandin den ko o wi gorto yot fatih salatul fatih la bitati ya la dif la bi jenay pandu den mojjere adune lakar ko badaten ko yo alla jabanen pandu den yo alla beydu men sembe yalla rukku en cellal timmugal beyde men doole ken wadire odo mana samano jawdi battendi hen yo alla uddir rokko men cellal rokko men berde men huccudi hen yo alla waden nanadir ganni den dum fof fati salatul fati la bitati ya la dif la bi jenay wala aiban illa satarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadaita wala maradan illa shafaita wala shidda illa khalasana minha wala shidda illa khalasana minha wala shidda illa khalasana minha wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi haqq qadrihi wa daril azim salatan salatan taftahu lana biha abwab ar-rida wa at-taysir ayyan fitah wa tanghaliqu biha anna abwab ash-sharr wa at-ta'sir ayyan ghilaq wa tugda lana biha jami'ul hawa'ij lillah wa tugda lana biha jami'ul hawa'ij lillah wa tugda lana biha jami'ul hawa'ij lillah بجاه سيدنا ومولانا محمد الفاتح لجميع الأخلاق أمين صلاة الفاتح صلاة الفاتح
ceerno yetti mon o wi Allah jaaraama jaaraama ni jooɗirɗen ni ɗo ko jonde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah wi ko juulɓe ko laatar fawu aswaata kom fawga sawtin nabbi hor ɓamte sawtuuji mon e dow sawtuwol nelaaɗo jonde jooɗaande ombo haale heen hor ɓamte heen sawtuuji mon kala ko nelaaɗo askirina yimɓe jooɗima heen gooto fof yo rokku needi wayay mum elle ombon jooɗe yeeso mum mawɗe cukalel enen fof en mbaɗi noon ko yewtere fuɗɗi ko hay gooto wiyaaka heɗo hay gooto tunkinaani yimɓe gooto fof heɗiima gooto fof nan deeƴi haa fof feewi o wi o mbaɗi ɗum e laawol yo Allah yoɓ mon moƴƴere needi mbiyaandi heen ko yoɓetee ko yo Allah yoɓ mon ɗum eeyi ɗum o wino yon kaalani on jaaraama warahmatullah e konngol kadi ne rewɓe kamɓe ne ɓe calmin moon ɓe juuro on e sohna Boyo yettiniiɗo salminaaɗo rewɓe fof ene jetta ceernaaco ɓe mbi ɓe jettii ceerno Amadou Ndongo ɓe jettiima no feewi kala ɗo nodda ombo paaji makko aro tawtere eɓe jettan ɓe ɗum ɗon eɓe ñaaganooma kadi juutde balɗe moƴƴude batte eɓe mbeltiniimamo no feewi e feewi no feewi eɓe mbeltiniimamo no feewi ɓe mbi kala ɗo nodda ombo paaji makko aro tawtere e dental ngal o ñaanta ngal o yooɗno dental ngal haa yooɗo ɗum noon ɓe ñaagono ɓe Allah yo Allah juutno balɗe yo ɓooya kadi ardaade men ndewen caggal makko o ɓooya tawtere hon ɗee ɗo jolle e rewɓe jettiima no feewi kadi o ñaanti leegal ngal o ñaanti yimɓe nokko ɗum noon yo Allah juutno balɗe ko wonaa ko ɗum kadi o wii kadi Madbouba kadi ne salmin moon kañum yiiɗi en tawtereede jonde kono no jogiino ngantu yo ne njaafo ɗumen ñaago moon duwaw kadi gasi ko tawtereede ko jogaade ngantu tan omo ñaago moon heen duwaw omo ñaago moon duwaw no feewi ɗum noon Allah jaaraama on jaaraama on ñaago Allah yo Allah fewndu yo Allah rokken taweede sa mbuuri mbi jahi rasulullah sallallahu taala sallam cukaagu ngu ne jaaraama cukaagu ngu jaaraama ceernaajo tiinniima rewɓe tiinniima kono cukaagu ngu ne kadi jaaraama cukaagu ngu ne kadi yo Allah yoɓ moon moƴƴere yo Allah sembin on yo Allah sembin o yo Allah darnu moon e peele mawɓe sabbatina salah salam Allah jaaraama on jaaraama o wi Allah jaaraama on jaaraama ardemo ndee ɗo ko oɗon jiɗi o ara tan kono oɗo tan arde nde o waɗa oɗo duwaago kay waawɓe ɗum nan ɗo waɗooɓe ɗum nan ɗo so araani e mbaano waɗde duwaawo o so wonno waɗdeede mawlude haa weera waɗooɓe ɗum nan ɗo ñande fof ene mbaɗa ɗum kono yimɓe fof mbiyata ko welataa ɗum hen maanaa yonaani ɗum hen sanaa o ara ɗum noon kanko ne o yiyi ɗum o weltiima heen no ɓe mbiyata ni tan noon neɗɗo noon so towaama toowaani ko towɗomo raɓɓiɗi oɗo maanaa enen fof so ceerno ari tan mbiyaten ko timmii eeyi maanaa so en ndewi caggal makko affaire men fof maa feew kanko ne ko sabaabunde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam oon ne kadi ko sabaabunde oono ardata oon ne kadi mawɗo fof ko neɗɗo mawni fof kañum kadi woni dow ɗum noon anniyaaji ɗi hoto Allah sooyni ɗum jikkeeji ɗi hoto Allah sooyni ɗum yo Allah yoɓ on moƴƴere ceerno Ousmane onon fof yo yii mon on jaaraama yo Allah yoɓ on moƴƴere
Minam fe on jura on Vietnam minanga illegal elitari gal le tan ramen kajal muhtar elen jodde mak do irin en totam kongol en gari ni nam nombo dandangal wanyo non ligge on nabi nyelde hen gi suba ha o do heur kadi ni inshallah rabbi en nyagim kadi ni kongol ya kajar wal tane kajar asal minam a jura on Vietnam bismillah kongol do ma Mi salmini mawbe fof mi salmini mon mi juri mon mi yetti mon kadi kon an kam ka tanam o non ko biyam son gari do min beltor hay son garan min belt sagane gardo ta affaire gommo non minen do rene gommo amen ndo minen tinna ko amen kam min biya minen berso yo gommo to minen defuli amen Allah no walli amen hen kadi min kewan non min kewande ko min galle jeego kon non alhamdulillah bi tinni kala ko mbiya embada hay ko mbiya embada hen hunde fo amin bawo wersoyde min bawa kadi defula men bi tinni non sabu tinu noy kam min darata ko non sax minen jahayno ay dum non woni do kadi gammo minen jido daro gilu min pudde makko boy ado joni milen jahanno min garta min loro e gaweji min bar hunde fo joni non kam Allah wadi kadi wonti galleji led menene legal le galleji amen tamen do tallo ay alsen mam nande galleji min jogi kon non Allah no walli amen hen non min chelmini mon on jaram on jetam yon bottini buren beeden ustay sa jami ndokam sundu adane Allah jaram on jaram merci beaucoup nyaago moddere yalla timmin kam moy dow jam ala ala war wadin yalta mo moddere kisale deejere be welti ha yesa Allah an hera be welti hen ha yesa Allah minen gondo yeti legal amen erdi amen do ko mawro kajja muftar seeda men jamam minen gondo min kaaba min siisa minen gone seeda men jamam men minen belti hen ha yesa Allah gar nen jeg baray minen jeg
minen belti hen minen woni forgaba ramen minen do famalu job nan do far kar nan do mayram fayam yal mayram kawem amoyam sidiri ummulan bul heddi ngaran be kadi ngaran kono en jigi forgaba nan kono nan do legal gal ko minen kam minen jegi hen ha yesa minen ka ban min tiisen kaldo wadana fo en badi men fi minen nya minen jar minen belti hen minen jegi hen ha abda ha alta minen fo minen belti hen minen jegi hen yal rokka men tawre do samburi yen batini ngura ha yeso yal timmin gam moy do jam ha yesa Allah Allah minen belti hen minen moni ursu jam men minen pudde la men jod minen e kota la men jod minen e nyantu la men ko jammo ha men ne tardan ha do ko men watan awas gar ko men wat awas mara ko wat awas yalla am jall jagal na men ha yes ha men nayo minen jegude ka jamu taw no da men minen yalla jagara men ha men nayo ha men ma wat men kadi so men kadi kebiro minen nyaagi hen modjer minen belti ha yesal yalla wat modjer be battini wuri ha yesum enen juul fo arbe fo yalla nawdu men e jamme kisal yalla timmin gammo jamme kisal wa assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabi hetsobe ayawo Fanay TV en biyaabe ngardo do ha e reportage o en debi lele fof e goppa ha legal gotal machallah kal legal kadi balgal kadi fayande en debi don kadi en kalde re mum he wor mum e responsable uji machallah enen do e gamu men fanay ndor gal Allah gamu dayir hande won la 14 avril 2019 e ngari ha do yitin wadde dandangal yabanno ko Fanay TV dandangal wal ko participer kadi emission meltanam njaram on fof ko den yalla taw ko ko mi ko tawen wuur inshallah rabbi sehel mom musid mon mingel mon bingel mon tanigel mon bokor ba wonno he camera o machallah moj bi umba minen suka fanay stb tamin yeban jamme nyaraw subak ekili minen suka fanay stb tamin yeban jamme nyaraw subak ekili